KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma Piindi TV koy dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe wonɓe funnangue hirnangue rewoy worgo wowɓe yebde ayawo Piindi TV mi salmini on mon fo e inde mum e yettode mum wonani kam noon belamma ngam artude ɗo e émission mawɗo émission baɗɗo fayida hono comédie show tawa ko ɗo tan e nder Piindi TV muɗo duwono kadi bandiraɓe foof nde wonno gila hitande hesere nde ari ha joni mi heɓani fartangue wadde émission donc hande somi joɗima ɗo mi duwonto bandiraɓe foof kadi mi wiyaɓe mes meilleurs vœux muɗo duwonoɓe hitande jaam hitande kisal hitande ɓamtare machallah mi duwonima bandiraɓe foof hande noon mi noddi ɗo kadi gorko mo semme bonam gorko sehilam no Mama Gueye machallah ɓurɗo lollurde star nden inde noon ko min hettanima ɗum nde wonno ko bandiraɗo gorko moƴƴo mo wona bandi gorko bawɗo dusde banum rewɓe en machallah min baddi jammaji belɗi min baddi jammaji mettuɗi nde wonno koye élément timtimol ɓoyɗo ha joni machallah kadi jaadigal amen sofani donc machallah oɗo émission o foti no arde hen ko ɓooyi kono ko hande Allah hoddiri kadi o liggima e théâtre pulago ko ganduɗa machallah hay goto wiyata holi o kadi won o haɗani tan e théâtre pular kadi ko o waɗi cinéma kadi omo joue machallah e série ji jolfuɓe hewɓe sa yeeɓimo aɗa yiyamo hen waɗa hen golle baɗɗe fayida e on wiyete Mama Gueye gorko mbasemme donc moɗo bismoma ɗo e plateau mo ndennuɗen kono plateau comédie show bismillah ma mon frère mba wi assalamu alaikum warahmatullah tout d'abord jogade weltare e welama vraiment e oɗo invitation donc je souhaite à tout le monde bonne année et bonne et heureuse année qu'elle soit une année de paix bonheur santé de fer prospérité avec beaucoup d'argent réussite totale pour tous les projets et Aïssa anuni estaro donc avant tout d'abord mi weltima dal comme no mbiruɗa ni déjà hande invitation no fonno adade hande mais mata ko Allah ko hande woddiri donc c'est le bon moment ko wona ɗum ko kadi vraiment Allah hoddiri kadi accident ji baɗi ɗi yaaɓe hen ɓe yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen par ce que ko noon tan woni aduna ainsi va la vie ne muusi trop mais ala no waɗa ala ko wawa hen eyyi ɗum kam pour wiide kadi oɗo galle Allah andi kadi ko jiɗɗa e émission ma o yo Allah waɗen ɗum par ce que andi ka moƴƴo ko kalɗa ɗo ko foof koye ma woni wonko neɗɗo haalate jaɓa ɗum nana ɗum mais sikka koye mum woni to koye kalɗo donc an tan woni neɗɗo moƴƴo o an woni reconnaissant on te anne kadi aɗa waɗi ko heewi e aro eyyi an a wona neɗɗo bolle puyɗe quoi a wona bandiraɗo debbo a wona bandi debbo ka bandiraɗo debbo moƴƴo donc anne kadi vraiment ko kalɗa en ko koye ma woni machallah donc mi weltima pour commencer quoi inchallah merci beaucoup mon frère kadi ko baddiɗo yanata ko ɗo gaddi ɗo ngabbuɗa ɗo ko ɗon tigui ponnoɗen arde par ce que eɗen mbiya hay hande e subaka kadi il paraît que en dañi kadi accident goɗɗo ha 19 mort waɗi ñanden kadi e route Tamba o
6 kilo en ji kadi en accident mawɗo no wonno toon machallah yimɓe kewɓe mbasi hen pittali mumen hande kadi watti kadi répétition eɗen duwono yaaɓe ɓe ɓe cellani ɓe yo Allah rokku ɗumen jaam eɗen basiyo kadi gouvernement o e dendagal liggotoɓe e laamu yo mballu yimɓe ɓe ɓe ɓeyde mesure aji no hannirta ni ko fate taliji yoɓe ɓeydu taliji yoɓe machallah yoɓe change auto ji yo fewna yoɓe ƴewdal ko ganduɗa ɗum woni ɓuural men ɓe mbaɗa ɗum donc ɗum ko lañal tan seeɗa min duwano nattuɓe ɓe min garta kadi e émission men mawɗo baɗɗo fayida hono comédie show Mama Gaye an ka Congo Djembe ka chef d'orchestre Fatim Samba Diop ɗum ɓooyi ka mogiyanke kadi beele waddude ɗen gueɗe foof kadi ina yaadi foof noon koye art mais est ce que ina yaadi kadi machallah d'accord ɗum ko namdal c'est une bonne question ça demande une bonne réponse effectivement a yaduno ɗo tolnen être polyvalent ou polyvalente c'est important surtout e ko mbatten ko aɗa andi minen Aïcha déjà min jangguiri théâtre koye théâtre populaire woni théâtre au total aɗa wawi hen wawde yimde mbawa hen amde mbawa hen hongude mbawa hen wadde hunde fof déjà min e côté théâtre o to banggue musique o comme no mbiɗa ni par exemple ko djembe jouenmi e kalbas mais hande mi yimani mi jouani guitare mi jouani kora mais kala ko instrument walla jimowo no waɗa déjà so rewni ɗum lawol mbeɗa andi so rewnani lawol mbeɗa andi aɗa andi ko hokkiram ɗum hokki kam ɗum koko théâtre au total woni théâtre populaire a faami ɗum waɗi ɗum fof no wawi wonde no wawi kadi ala hay probléme goto polyvalence c'est important eyyi c'est important wawde mogo gona e théâtre o gona e musique o non ça ne change rien fof ko nanan kagal tan fof ko art te noddi ɗum tan ko weltinde pittali yimɓeɓe min kam à mon côté j'ai pas de problème sur ça te kala kala kadi wona neɗɗo fof kadi yiɗi dañat ɗum quoi eyyi wonɓe ganduɗa ko Allah fecci ɗum hen tan mbawa wadde théâtre mbawa wadde musique wonɓe ganduɗa ko branche goto tan mbawi soit koko musique mbawi walla ko théâtre donc ɗum ne kadi ko yettere Allah tan eyyi mi wasorta ko ɗum kono kadi vraiment ko parcours musɗo pour miɗo wawa wadde accéder à ce point là voilà ko ɗum quoi so théâtre o marsani tan doga e instrument o ji eyyi aɗa andi affaire o kam waɗat équilibre rek kala ko noddami en min dal je suis prêt so théâtre o noddi mi yaha so musique o noddi mi yaha so ɗiɗɗi noddi fof mi heñña hen mi heñña hen wawa wonde mais kanji ɗiɗi kanji métier je ɗe fof holmo ɓurɗa hen holmo ɓurɗa hen wonde en l'aise koye musique o walla e théâtre o eyyi aɗa andi kanji ɗiɗi fof mbeɗa yiɗi ɗum aɗa andi mbimi kanji ɗiɗi fof daññani min koye théâtre au total théâtre populaire mais c'est à dire ɗo instant ɗo to tolni ɗen ɗaɗi hen sa neɗɗo yiya kam ni an kam a natti joude djembe walla a natti joude kalbas mais je sais bel et bien mbeɗa waɗi ɗum ha joni mais c'est à dire théâtre o ɓuuri foftude ɓuuri hewde kalis kadi aɗa konngol no ne weewi arani tan heɗo tan estar arani joni ƴetta koluji ɗi mbaɗanoɗa ɗi kola juuɗe ɗe ha tiiɗat mbiya luɓe kam toon pegge min ɗumma pegge tan joɗoɗa tan aɗa honga tan aɗa honga e ñantade caravane ma e costume ma totteɗa oto leppuɗo joɗɗa e climatiseur uji aɗa tourne hande wona goto wona goto noon ɗo ɓuuri hewde e foftere ɓuuri hewde jaam ɓuuri hewde somono te a warñata kadi a faami mais c'est le contraire par rapport e musique o kadi c'est tellement difficile aɗande aduna sa welami woda ko daranmami seeɗa a haali ɗo joni chef d'orchestre Fatim Diop funeɓe Fouta c'était en 2005 Allah rokki kam noon kala mo liggodimo ɗo waɓe no Yeela Diop en Coumba Gaye Tamba en a faami ha jaaɗo Mamoudou Diol en ndeysaan yo Allah yurmomo yaafomo e sehilaɓe gonɓe caggal leydi en Demba Ndiaye Ndillane en Ablaye Ndiaye en Gobi Thiam en Sidi Dieye en ndeysaan Ablaye Bali en sa lemti a juumat Ousmane Gangue Amadou Tidiane Ndiaye a faami Demba Guissé Aline Guissé mais il faut les citer parce que non ko sont des frères à moi sont des frères de cœur mi wadde mabɓe ko heewi ko yimɓe wadɓe fayde a faami à tout moment hay ndeysan ɗo joni soɓe jooɗi ɓe mbaɗi zappetel ɗo wonɓe caggal leydi ɓe kamɓe sukaɓe nana ala jan mabɓe belton anani donc c'est un plaisir pour tout le monde mbeɗa andi tottede ɗo joni aneddo goto par rapport
chef d'orchestre Funeɓe Fouta comme no mbiɗani min gar Nouakchott je ne me rappelle pas année o mais so wonani 2008 wona hedde 2009 comme je suis le chef d'orchestre min gari min jettini min poti min ƴettoto ko mini car o min payi to no wiyetno kadi min poti joué de Nouadhibou bon Allah waɗi kise mbimi yo yimɓe lelo law par ce que orchestre o déjà hankadi bagage uji ɗi fof kaɓɓama mbaɗami dow mini car o mimi yo yimɓe lelo law aɗa andi sa awmima Dakar par exemple jaaha Nouakchott aɗa andi sehil manam toon sa yettima tan a weltata pour yidde yiɗɗum bandira debbo goto no wonno toon noon sehilam ndeysan to min ɓayri yiɗide quoi noddumom téléphone kaari to gonɗa wi kam o sifini kam quoi mbimo min noon mi wona gawɗo Nouakchott quoi wi kam no ala probléme ɗo de Nouakchott kala no gummiɗa sa ari e galle saɗa hoto ma dañ oto ma dañ lawol e Aissa hankadi noon Allah waɗi kisa gummimi goppumi ha yimɓe kirti tan jaltumi tan ɓe mbaymi no kaalaw téléphone tan ƴettumi taxi te mbiɗa mi awi orchestre ma yo lelo e mi ɓe welelo est ce que Allah joni noon joni ndekete hoddude waɗat quoi après par ce que mi yeehi ha galle to sehila mum joɗimi toon o waɗi kam invité ñammi jarmi ataye bon ala ko heddi sona hodde joni mi ƴetti taxi mi ari ha to leegal to pon mi jippa ɗo jippimi noon taxi man o wi ɗo yewtatako par ce que no niɓɓiɗi non seulement te ko rukkuji o jippini kam hankadi mi suusa rawane dawaɗi gofi kam ni gofi kam ndu gonmi e dogde mbeɗe moggino joni noon majjumi galle ne moƴƴe ma majjumi galle o noon hankadi Allah waɗi kisa jaltoyimi tali pottumi e garant goto min calmodiri mbimo mide komi majjuɗo o wi ko holto mbimo min de leegal amen ko Basara o wi hayɗo kay ko Basara mbimo joni ko galle to paami to o wi kam non joni téléphone am ñifi mi wawa noddude wonɓe ɗon ɓe a faami kankone kadi moylol téléphone makko o wi kam joni mi aɗa ko wiyete standard mutan to wiyete cassette aji koye noon o wi kam ay bon joni anno mbatten mon frère jeen galle ay ni toon ñettinimi galle jooɗinimi ni dekete mi ɗanima te min wino waaji ɓe ko 7 heures yimɓe jahata a faami Allah waɗi kisa mi ɗanima ɗoygol ferima 8 heures pinami te nder jonde ɗanimi noon joni hankadi waaji ɓe no nodda téléphone no ñifi ɓe mbawa hebde filme ɗoygol tan hankadi ko pour mi paami quoi joni noon hankadi mbeɗa wadde hen ha jiitumi galle joni gari mi tawmi kamɓe kam fof ɓe kaccitima haɓe joli ɓe jooɗima ala ko heddi sona chef de l'orchestre na faɗe ɗen noon gacce kay vraiment a rewdama ɗon non mi rewdama ɗon e chef d'orchestre donc c'est un exemple pour widema nalankagal musique ɓuuri musde et puis ko ɓuuri hen wadde ko ɓuuri hen wonde importance aɗa andi so Allah ardinima il faut jaɓaɗum yaroyde ataye tan tawma taddude walay tan mi sad mino mi ɓoyide ataye ko ɗum tan kono de passage mbiɗa salminama kanko Fatim Samba Diop Funeɓe Fouta e joom galle makko e funere makko voilà donc je salue tout le monde vraiment min mbaddi jammaji e ñalawmaji kewɗi e banggue Mauritanie o banggue Mali o Sénégal o vraiment on a beaucoup voyagé ɓe ƴetti gueɗe mabɓe fof ɓe pawiɗe me juuɗam ha ɗo joni hay soɓe gummima Fouta ɓe gari ɗo yaade soɓe ƴettima to ha ɓe noddude hay goto ɓe nodda kam donc ko ɗum quoi donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe e yeɓoɓe aya Piindi TV on nani ko Star wi ko Star wi entre théâtre et musique théâtre ɓuuri welde ɓuuri hewde kalis ɓuuri foftinde kanko wadde o suptima hoore makko o mogi hanke donc ɗum ɗon kam haala gasi ɗon joni kadi min gara kadi Star machallah aɗa joue théâtre jolfuɓe aɗa joue théâtre pulaar holto ɓurɗa hen yiide hoore ma e jolfuɓe walla e haal pulareɓe ɓe par ce que min jiima hande mi yiiɗa limtude hay e production mawɗo maison de produire Marodi TV ka élément mabɓe e machallah Pikini mbiɗa yima e Pikini production mbiɗa yima kadi e série ji mabɓe kewɓe kamɓe jolfuɓe Even Pro ya Leuz Média yes Dakar kamɓe fof aɗa yaha e machallah Ar Média donc Tafa Ndaw yettere yal hey Tafa Ndaw mon grand le doyen Tafa Ndaw joni Aissa a haali kadi a nandimo kadi ko waɗi fayda hay olof e pulaar o fof c'est pareil pour nous parce que enen ken africain ji ɗon jijjinen kadi ken sénégalais ji quoi ɗo min jibinaka ɗo min mawni quoi a faami donc wona wiide ko pulaar o ɓuuri olof o walla ko olof par ce que on est tous non ɗo ɓurɗa hen yiide hoore ma e batte ngaalu e ko banggue fof ken yewtoɓe tan ɗo ko comédie show d' accord joni émission théâtre mawɗo o ɗo e nder Piindi TV eyi d' accord ha joni mi jaaɓi pulaar o aɗa andi yidde ɗemgal mum no foftina ne weeli
mais aysa ko neddo wonata haalpular ko nana wolof nana sinwa nana goddum e goddum en garta de nane haala men côté polyvalence c'est important sa woni bi pullo ada woni ad yo won fierté pour toi mais kadi wadde mo wolof o kadi ça ne dérange personne parce que faut ko liggéey wiya tan ko aar to nalan kagal mais pularo comme no mbiɗa hen mi rampi hen kadi mi liggima hen mi waɗi hen comme no mbaɗirmi wolof o mais peut-être na waɗi différent différence o noon wax dëgg yàlla kam ɓay tan en kaala tan ko gon woni vraiment ko dañmi théâtre wolof o kam vraiment mi dañani mi pularo kam e ngalu e relation et tout ça donc noon wona peut-être bon mi wona kadi mbeɗa yowi wona yawade mais ko woni ko rek kalmi quoi déjà ɓayri ka namdi ɗum kalen tan no yaari ni quoi eyyi joni an hol sababu ɗum ɗon par ce que an enen eɗen jogui alɗuɓe machallah chef d' entrepreneur uji hewɓe nan ɗo ko halpulareɓe machallah eɗen jogui yimɓe mawɓe halpulareɓe ko tahi onon banggue jofuɓeɓe ɓurɗon yitade hoore mon e théâtre pulaar holko addi ɗum ay wona probléme de yitade de aɗa andi théâtre le théâtre ko personnage tan neɗɗo wawa wadde théâtre tant que an ko gonɗa ko yimɓe jiyanumi ma déjà mi haalimi on est des sénégalais te kadi oto yejjit kadi mi wona déracine mais ko ɗo jibinami quand même a faami mais kadi mbeɗa welti ko gonmi pullo ɓi pullo ko a faami mais kadi théâtre olof o ko hen gadorini ko théâtre au total nan mi haalimi ɗum e nder yewtere men mais so wi hanga an gandi en bon différence o sa noddama e olof o a noddama e pulaar fof a yahat ɗum suwoya mais probléme o wona to acteur uji wona c'est parce que min ɓuuri yidde olof tan mbeɗa yaha wolof non kamɓe eɓe jiiɗi ko mbaɗmi ko eɓe nodda kam somi dañi temps tan mi yaha mi liggoɗo e mabɓe afana ko kala ko kemmi min nawa gallam ɗum tan woni affaire o pulaar o ne kadi so noddi hay goto meeɗa kam noddude a faami e théâtre pulaar mbeɗa ɗeñƴo ala meeɗa wadde en kalda tan sen paamodiri mi yaha mi liggo mais nan ko Allah waɗi ko kadi e banggue jolfuɓe to ko batte dañal walla non neɗɗo ƴeewat tan intérêt personnel ma woni bon joni kam ɗum kam on côté ala probléme ala probléme parce que min kam je suis là pour tout le monde a faami hay sino ko hande ko film chinois somi noddama mbeɗa wawi haalde chinois mi yaha mi jouer parce que nak je ne suis pas limité à ce point et widemi tan komi haal pulaar ko pulaar tan jeune non je ne suis pas d'accord parce que oto jejjiten ken on est des africains et on est des sénégalais enen ndenni yumma enen ndenni baaba fof ko sénégal c'est le sénégal qui gagne voilà merci beaucoup chéri Aïcha Ndiaye mi beltima e présentation hon ko jejjinmi kadi ko membre kadi machallah membre baɗɗo fayda e nder Arcos ko Pikine Arcos Pikine ko gonda hen holko woni Arcos Pikine ko sehilam ardi ɗum ne wiye Leyti Fall le président Leyti Fall relation mon l'homme incontournable parce que yimɓe so mbaddi so gondi pendant 30 ans rek ɗon kam haala ala hen sa yi yimɓe no jaa sa yi carte d'identité yo ha 10 ans na changé c'est parce que 10 ans fof mo jiiɗa neɗɗo no wawi changé nder hen firti ko mo gonɗa 10 ans on meeɗa wadde saka 30 ans ɗum ko maɗandi ko cehilagal e ɗimgu yumma an aɗa andi wonko ganduɗa hen ko feewi eyyi an wonko tawɗa hen wonko jiiɗa hen aɗa andi hen ko heewi a faami ko neɗɗo mo ganduɗa kam ko neɗɗo baɗɗo fayida kanko ardi Arcos Pikine je le salue de passage a faami o rampe meccal ngal no feewi o waɗi hen hunde o darnima kadi kala artiste comédien eyyi ɗo joni to mbiyatma to kaldeten ɗo Arcos Pikine o début o ko jolfuɓe tan gonno ɗo mais joni min mbeɗa nodda haalpulaar ɓe nan gara toon oɗon mbaɗa toon des répétitions pulaar non mais même hay création ni ne waɗi pulaar c'est à dire pour te montrer hande hay soko a haalpulaar min somi andi ka artiste comédien mi noddata ananan mi noddima ko wona min kay ko min tan woni mo saftane affaire jolfuɓe eyyi kono noon hatta ko mbiyanama nanankagal ko nanankagal ay ɗo sa wi ka haalpulaar a wata affaire jolfuɓe adne erreur ala joni mi fuɗɗoro joni kamɓe jolfuɓe mbaɗa anda soɓe mbawi nande pulaar ɓe nana wallahi ndeysan kam ɓuurma yiide ɗum kanko mo kalta ɗo joni Leyti Fall hay so mi yi haalpulaar tan min kaldi seeɗa tan mi dari to haaldema ko pulaar omo welam te kanko ɗo déjà omon éco ndeysan eyyi firti ko noon haalpulaar e julfu
on est des voisins hay goto wawa yaade oppo ala mi wattat yaade afan son dañi joni programme uji wala série ji noddam o joni ada noddanno kam ko mil salatano kono mi natti yiide min holko calorto men holko calorto mi natti dum yi joni kay esar joni kay en jahatan hade temps o yaade parce que heure men fuddima naywude mudi no medana kam seeda holko addi esar o ya haldu non no wori on haldu no worani haldu no wori tout d'abord Aïssa Aïssa mi jogi un jour goto mini seylam c'est un cousin à moi je le salue de passage il s'appelle Ismaël Aw et pas Modou Diouf Allah wadi kise non Ismaël gam andi biyetal Aïssa wala biyo mel andi monon kono wona ko woro mel nan indema parce que en ce moment odo bandira deb mu jidon o wadi rampe kam o wadi huune fof e théâtre parce que vraiment surtout milieu pularo voyage uji men a wadi marque empruntement wallahi ndeysa do joni hande kala biddo debbo kalatede mogoji pular so sulimam an ma jeey nder hen parce que non ko parcours mo badda ada andi ko batta ko te kay min yaade ma tourner mi yi fan suji ma mi yi men redressement téléphone ma yahno ha vide a fami donc ce qui veut dire que neddo kadi il faut wada reconnaissant ay ko no wiyete ko wajere leuk no wiyete wona wajere wajere ay wajere ko calliɗa ɗum fof jabno juuti noppi kadi no wawi dog fami an a waɗi marque empruntement e nder ko yimɓe mbatta ko woni mogo parce que vraiment Aïssa ka neɗɗo moƴƴo mi en jaadi en mbaddi tournéji vraiment magnifique merci bon ko addi e saro joni noon wi kam aɗa duusa kam mbimom on kam mbiɗa andi ɗum mbeɗa nanamo rek kono mi wawna goɗom Allah waɗi min gari oto amen paani legal mon no heewi ceenal est ce que wona 2006 wonno hedde hende 2006 en joni noon legal ma no heewi ceenal min paani Allah waɗi min keɓima téléphone garɗa mbimami an baniraɗo debbo daga ɓuuri femde Aïssa ndeysan wi kam ɓuuri feem man ngeex ɓuuri feem yama gëna ɓuuri feem hankkadi waddi histoire a faami ndeysan mi anda ko nanani olof mi anda ko famani kowoni feem noon ɗo joni hande to tolniɗen debbo fof mo wiyama ala feemuji maayi ndekete ndeysan o anda ndeysan c'était le contraire ti couraye ko feemo ko goɗɗum quoi joni noon neɗɗo mo Ismaïla wi kam ala probléme joni kam moy lolo quoi joni ɓe mbima mbeta anda oɗo o estar fulɓe ndeysan joni noon mbima ndeysan wadde ko ɗum kay ndeysan joni noon mbatta mi widema estar hankkadi jaaren ha ɓoy seeɗa anne kadi so mima estar mbiya kam estar hay ɗo joni hay téléphone am ni ko estar mbaɗi hay min téléphone am ko estar voilà donc waɗi ɗon addi joni noon Binta Talen gasi kamɓe fof kursum bayen kamɓe fof ablay estar kajali kan yen kamɓe fof wonti estar ndeysan hankkadi Djibi Saren wocce ndeysan Amadou Tidiane Ndiaye kamɓe fof wonti estar vraiment hankadi estar o hankadi c'était RAS après finalement ɗi kam ndeysan welani ha welani noon kono mamma gueye enen ɗiɗo welani kono gonɗo estar mais donc ɗum ɗon ko ganduɗa vraiment min kam mi yi ɗum en gurdi ɗum quoi franchement aɗa joni holko mbawɗa kam haalande e nder timtimol ko ganduɗa joni kam hol groupe gonɗa ni haade nadde ɗon min ɗo joni actuellement e fulɓe ɓe fulɓe actuellement je travaille presque avec Tafa Ndaw koye Tafa gonɗa e ɓuurmi yawde manam produit ji kewɗi pulaar ɗi kanko mbaddumi ɗum kono kam mi ligguidima Fouta Vision yen mi ligguima le fils di Khalifa genre a famille il y a d'autres quoi d'autres produits en pulaar mais ko ɓuurmi hewde kam série ji pulaar ɗi mbaɗmi ɗi ɓurɗi hewde kam koye Tafa donc je salue de passage aussi un ami un frère Ibou Kane kanko waɗi me mettre en rapport avec Moustapha Ndaw bien vrai que je connaissais Moustapha à l'époque c'était en 86 ne wotte dewgal wawnere non dewgal wawnere nden gandumi Tafa Ndaw mais min liggodaki afam mais ala nden ka batteur nden ala mbeɗa mi hendi kono min mi waɗano affaire pulaar après ɗum ɗon aɗani mi waɗi ɗo kasetaji min e korko e Djibi Sar mais ko kasetaji à l'époque quoi mais ko nannumi hen ko ɓuurimi wadde ɗum ɗo influencé pulaar o ko Ibou Kane kanko nawi kam après to Tafa min puɗɗi liggode ɗum tawi min kam vraiment kala ko mbaɗmi pulaar o
banggue non kam ko tafa ɓuuri hewde liggorade mi hettoto noon c'est pas parce que mbeɗa liggoro e tafa mi liggotako e goɗɗo a yahan hande sa suuli kam a dañi produit ma a ƴeewi personnage am a ƴeewi min déjà ko jiɗɗa ko mbeɗa wawi waɗande mi waɗanta ɗum tan arata wala eyyi d'ailleurs c'est ça ɗum kam hay kanko kay yo ata yo dañ eyyi kam dañ ataya tan e seeɗa tew e seeɗa biscuit omo yiɗi biscuit joni noon mbiɗo yinno kalna kam anecdote e guerte kemba eyyi e guerte kemba holko mbaɗɗen e tourné ji men timtimol guilay timtimol ɓoyɗo ne jahannoɗen tourné ji men Fouta Mali walla Mauritanie holko mbawɗa kam siftinde ko jalni hen bandiraɓe jalla seeɗa kadi a haali ɗo hakkude ma e Ibou Kane an e Ibou Kane e Ablaye Pouspous ko woyde e bagal woyde e bagal aya en mbaɗi série goto ni no wiye woyde e bagal voilà yiɗum voilà on ko frère goto no wiye Tafa Mbodj un producteur un jeune producteur eyyi kañum waɗi série on ɗon ala cikanom ko Ibou Kane jeeyɗo ala série o ko on ɗon waɗi ɗum wiyete ko Tafa Mbodj kono noon kono inde nde ɓooyide woyndu e bagal eyyi woyndu e bagal jiɗmiɗo série o en fait waɗɗo ɗum produit o wiyete ko Tafa Mbodj kono scénario ko scénario woyndu e bagal o inde on noon kanko inde nde ko Ibou Mayram Mbodj addi ɗum eyyi joni Ibou addi ɗum to Tafa Mayram Mbodj winoɓe ko o ko woyndu o ko bagal ɗum addi woyndu e bagal voilà donc haalan min ɗo bon min kam timtimol vraiment mbeɗa weltano e gueɗe men mais aɗani ko onno probléme ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kam somi meeɗi yaadude mabɓe tourné min meeɗi siftorde kadi ndeysan min meeɗi aɗani min suusa ndiyam te ne heewi ɗum ɗon no wiyeteno deh e maayo maayo quoi te laaɗe mabɓe ɗe aɗa faama rek a jooɗota kono moƴƴi ndeysan Allah waɗi jour goto mi anda holto yimɓe gummuno kadi no jaaha tan téléphone am soni mbimi le finga woote baako par ce que min somi jooɗi me laano mi dillata mi ɓasa joni noon kala kalɗo mi watta ɗum probléme mi watta ɗum histoire eyyi ɗum kam yimɓe ne gando ɗum hay goto dillata sa waɗi ni tan mi fuɗɗata kaase quoi ɗum tan mi ɗin noon tourné ji kam ɗum tan noon waɗno kam impressionné walla auto ji mabɓe samba lakare jolen dow gasi eyyi donc sonde ɗum ɗo ɗi ganda vraiment à part ça vraiment bon en mbaɗi cheminé ko weeli quand même eyyi donc rewɓe ɓe so jippima sen garti bon min kam Allah waɗi kam min onon gonno fansuji am somi fini subaka law mi ƴettat baradam e kasuji am somi pinani mi ara mi wadde noon ataya hankkadi ɓe mbatti wiide ay ki ay oɗo tawi sukaɓe koye rewɓe ɓe tan o koye rewɓe ɓe tan Allah waɗi ko ɗum mbeɗe duwano nenam e yo Allah yurmomo yaafamo kanko wiyanno eyyi rewɓe ɓe kam holko mbawɗa wadde kam tottuɓe gueɗal mabɓe c'est ko ɗum noon nangui kam ha joni c'est pour cela pour min bandiraɓe debbo mo jimi fof ko kadi aɗa yiiɗi ko moƴƴi yidde rewɓe ko haydara ala haydara bonani ɓuuri yidde worɓe kam donc machallah vraiment ko ɗum quoi machallah hande ɓandam ɗo softani ni kono mi anduno émission men weeɓata nde wonno machallah eɗen gowodiri kadi eɗen gandodiri ka neɗɗo moƴƴo machallah kadi ka joom talent kadi wona ko hunde nde luɓiɗa ko naturel woni koye ma emi ñagonoma bonne continuation an andi ko jiɗɗa e ar pulagu yo Allah waɗano ɗum par ce que vraiment a waɗi hen rampi no fewi kadi machallah minen anduɓe holgonɗo Mama Gaye emin gandi qualité ma e capacité ma donc émission men fuɗɗima naywude mi ruttitade ma koyngol ngol mbaynoɗa garten kadi e ɗum ɗo inchallah a jarama e sa won tout d'abord wiide ko minne mi weltima rek le plaisir est partagé donc anne kadi kala ko mbiɗa yam tan koye ma woni talent kam sono ƴeewe e nalankagal pulaar no hay goto a wonta caggal aɗa nder par ce que noon a waɗi rampe a waɗi ko heewi yimɓe ne gandi quoi wona par ce que guite maɗa tahi mbeɗa haala par ce que min mi wurde ma e banggue nalankagal en jaadi partout donc mi yiɗum e ma te kadi mbeɗa andi kadi la réussite est au bout de l'effort an kala ko dañƴa ko mérite wona chance par ce que ane waɗi rampe a ligguima a waɗi ko poɗɗa wadde ko e sen garti ga e am e ko yettere Allah tan aduna kam hay hunde wona sona yettude bandiraɓe sehilaɓe yiɗɓe fansuji fof ne jette ne jaare sinno ko sago hande kala foof neɗɗo foof mi waɗa cité nomo mais peut être kono yarini ma wonɓe ganduɗa a wawata gasnude émission ma ko sehila ma pour waɗanima remercier e de passage halayti fall haalnima nder taw kam méridien président e woto ko sifonni kam o wiyama e star o haalnima ɗum
o haalino kam tin moom mi yejjitino mais kam oyi kam gisna e sar aɗa andi joni ha kanko ha joni ko wiyatma ko e sar kanko e sar o wiyata wiyatama e o tawi kam ko méridien eyyi nana ɗesa ɓoyde seeɗa muɗo wonde pelle guise o tawi muɗo jooɗi hakkude ministre uji ɗi man mini tan jiimi omo ara omo waɗi ɗum ɗo makko jasner makko sokola makko omo jogui micro makko coynimimo tan ɓaltimi man mini tan jooɗi o tourni mata o ɓeɓɓi kam wiyete mi anda ko ɓeɓɓade wiyete mi anda o waɗimi helmet oui wa kikalla e sar man mini ha gandumi ko kanko tan tourni mi tan o waɗini micro wa kiido e sar tan ƴewmi dow pende guisa e ɓaaji kam wi kam an leyti nano nodduma mbimo mi andamo de mi andamo anda mbaɗɗa aju mbanmi aju ha ɓoy tan o wi wa kiidu Aissa wan tan mbanmi aju ha joni ko ɗum o toñirta kam o wi an joni sa naati e ministre uji walla sa naati e mbimi ala mi change ɗon wona sr mbiyete mboɗo jogui inde wonde gogon tu as parfaitement raison milieu fo inde mum milieu fo wona aya miɗo joni min heewi inde e joni noon kono mbiɗa ni rek ɗum tawi chaque chose à son temps kala ko jiiɗa yaala bon moment donc no mbiɗa ni ko noon donc wirti ko wonto tolnoɗa won inde nde ganduɗa awa andude min wonde inde nde ganduɗa hande émission a wawa kam noddirde hen mbiɗa jogui ɗum mboɗo andi eyyi ko noon ko noon neɗɗo fof ko noon joni Aissa mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam mo guiniramo nelaɗo Allah vraiment kadi ko nelaɗo won tokarma Mouhamadou mbiyeten Mouhamadou Gueye eyyi Mouhammad quoi donc aɗa yetta tokarma eyyi donc e jarnade joom suudam Aissa Ndiaye et ma famille ma famille aussi ko sœur ujam et mes frères Koumba Gueye en Yacine Gueye Alassane Gueye kaw donc toute ta famille dal toute ma famille voilà et sehilma et sehilma baɗum kaw wala non mamma Modou Ba Modou Ba kanko kam aɗa andi il faut waɗe cité et Modou Ba c'est un ami c'est un frère et on a cheminé ensemble kanko baɗum Mamoudou Oumar Sow baɗum Mamoudou Sow Sow wiyata baɗum quoi donc mbeɗa salmina kadi sehilaɓe wonɓe caggal leybaɓe no Marème Sy en eywa ami Collé en a faami e Fat Bocar Ndiaye depuis Mauritanie ndeysan Dieyna Gueye donc Kiné Fall Kiné Gued Madame Fall donc Dieynaba Sy bon tout le monde je salue tout le monde surtout banggue Mauritanie o kadi sehilaɓe yiɗɓe nan toon mi salmintuɓe mbeɗa jarnoɓe kadi vraiment mbeɗa welti kadi émission o jooɗaɗo ɗo e Piindi TV mbeɗa ñagano joom galle o kadi gurnam e cellal par ce que kadi ko neɗɗo moƴƴo ko initiative moƴƴo enen haalpulaar ɓe mbawa yartude caggal Allah yo Allah wat chaine o wona chaine diaƴƴo wona télé mawɗo comme no téléji mawɗi mbayni mbeɗa andi Allah no wawi ɗum te kadi mbeɗa andi oɗo parcours so accaka rek tôt ou tard mo dañ ko yiiɗi hen ko hande kadi mbiɗa yettuma mbeɗa jarma a hokki kam occasion mo garmi kadi ɗo hande kadi mbaɗa invitation pour mi ara mi haalde sehilaɓe bandiraɓe a faami mi weltanimama no fewi seydi won merci beaucoup mon ami et frère merci Momo Gueye e Sar donc ko ɗum gaddanmi on bandiraɓe comédie show mbiɗa yetta Allah noon mbiɗa yetta nenama babam mbiɗa yetta mawɓe tambiɓe golle Piindi TV mbiɗa yetta mo nami e frère Massa Sow Thiatou Walo mbiɗa yetta bandiraɓam foof mbiɗa salmina kawam Hammad Thiam sehilam kawam sehilam kaw Hammad an tan calminmi hannde nder Piindi fof no fotiri kaw Hammad tan calminmi ɗon donc mbiɗa wiya bandiraɓe ha semaine goɗɗo mi arta ɗo kadi émission mawɗo hono comédie show mi adda comédien goɗɗo walla comédienne goɗɗo inchallah so jeyɗo ñaawi ha semaine goɗɗo on jarama merci beaucoup oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi honko min kalɗo ko henanaki on oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi feewi ko ɗum wonno fanare men on jarama Piindi TV koyi dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma